ko hokko tabital pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo woniri Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala baaɗo ɓeni ko suttini accini adi haala ala ko tongi gueɗe si bontodirama ndaare fulɓe tv ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo toon waɗe subscribe joni fulɓe tv no weeli ha. assalamu aleykum musidɓe am fulɓe daroɓe fulɓe tv hande kadi min gartani on ɗo studio amen ɗo e jaɓɓade programme mo gandanta omin ɓoye wonde hakkude fulɓe tv e tabira pulago mo gambia hande noon ala no mbatten rek jiyomin hande kadi daron komin gaddani on e fadde programme mo tabita pulago mo kewantaɓe yontere fo yontere hande kadi miɗen keɓani on ɗo koɗo mo gandanɗa giruɗo e tabita pulago mo gambia nden noon ala no mbatten nden lamdoɗen ko kay woni homo e ko hoto iwi ko hoɗum fedde nde wondi e nder tabita pulago mo gambia mawɗo a salminama. ko noon tigi ha han mi arta e maɗa no mbiɗani tan komin wiyete Djiby Balde jeeya hoto jeeyami tigi ko Mankaman Kunda ɗum woni Jimara Mankaman Kunda andi Gambia ɗo kala ɗo jiiɗa Mankaman Kunda de ande wondema ko ɗon parisan no iwi eyyi nden noon Djiby a salminama e nder Fulɓe TV ko an immori hoto min ko gimmormi ko e nder kombo ɗo tigi nder kombo ɗon bonmi ko fedde honde addima ɗo en ko fedde sukaɓe daraniɓe kulle tapital pulago youth wing ok sukaɓe daraniɓe te tapital pulago youth wing nde fedde noon ko hombo wonta hen ko hombo ardi fedde nde ferde nde tigi ko ardide ko yimɓe dantan ɓe gandiranta ko kennaɓe yeeso hen kono tigi président o ko Keita Seydi. ok minen jogui vice président ko ɗum woni Mariama Sow ɗum woni Marakisa toon yawtanima hen minen jogui ɗum woni secrétaire ɓuura André de Ablaye Diallo e ɗin Marakisa iwanima ɗon kadi yahanima min PR o Djiby Balde miɗo jeeya Mankaman Kunda kono o wattu ɗo miɗo jooɗi nder kombo ɗo eyyi miɗo jogui advice kala ɗum woni advice tapital pulago youth wing o ɗum woni Pati Diallo. Pati Diallo ok on nani ko no woniri ni ko ɗum ɗo woni fedde nde gandanta ko nande fala sosede joni noon fedde nde oɗon paala wadde programme fi andingol yaltingol yimɓeɓe ganda wondema fedde nde ɗo sosama ko ɗo paala wadde nde fedde ko ñalande honde kadi ko noon tigui dental ngal ma mbiyen tan fedde nde minen gandini ɗum wadde Marakisa fulɓe Marakisa fulɓe noon ko woɓɓe mbiyata ɗum Birkama Marakisa fulɓe eyyi ɗum min ganni ɗum wadde ko ndu lewru ɗo balɗe muɗum 24 hirande guluuje 2 e nder Marakisa ɗum hawta e ñalande honde ɗum hawra e ñalande aset garoɗo ɗo ok nden noon ase o ko ñam wonta on programme ko hoɗum woni on programme nden hoɗum sababu nden jodde nden ñande ase o ko noon tigui sababu ma dalira tan nden jonde e nder Marakisa ko yuɓɓidirde fulɓe ɓe foof mbiyoɗo mbimi e mbimami foof bona hunde wotere e ganda noon kalan ko aadaji maɓɓe ɓe ganda cosanji maɓɓe ɓe ganda namuji maɓɓe ɓe mbawa andude e hono ɓe mbawta toppirorade ɗemgal mu'el ngal saabu ne neɗɗo kala mbiyoɗo mbimi e mbimami ɗin foti andude ko ɗum ɗo ni woni cosan muɗum o ko ɗum ɗo woni aada muɗum ko ɗum ɗo ɗum woni naam muɗum ɗo ko ɗum kalan foti haccude ma ko ɗum ɗo ɗum kalan tawi toppirade tan ɗemgal muɗum ngal eyyi ɗum i tawa e hen kalan nden noon jonde nde ko hoɓe tambiti jonde nde hoɓe wattake ha jonde nde ɗi waɗa ñande asende hoɓe woni tabinay ɗum ko jonde nde ko addi ɗini waɗata ma hani ɓe yimɓe maɗen doyɗe no mbimamini tan ko yettude Allah tan e tabital pulago manggal Gambia ngal yettude Allah kalan e Sidi Dembo gandiranta ko kay woni heediyanke yeeso tabital pulago youth Gambia fop no foti fodde ni e nder tabital manggal ngal Sidi Dem yettude Allah e muɗum sabuna kala ko min mbawtani wadde min mbawta wadde e ɓaawo tabital pulago manggal ngal wonno ni han ko ka en kollata minen ni dame ɗe minen taw komin cukale tawn sabuna no wayi yo no wayi e nder wuro si a yii tan nayi mawɗi e nder wuro ɗi cangani ko be tawa hen ñalonkoy ko ñalonkoy mbeyɗini wuro ngo e ɓe mbiyo si ngabbu e dal si doole kuuɓi ko doole lontoro si janggo si ɓe jiyaka ko minen tabital pulago yuɗu coskal ngal ko minen janggo lontoro ɗumen
ko ɗum addi kala ko gandiranta maɓɓe ɓe ko rima wadde e nder tabital maɓɓe he ko minen mbawta ɗumen ni daranade ɗum wawa wonde sabuna si doole kuuɓi no mbimami tan ko doole ɓanata e ko noon to a wayno joni sukale kala gandanɗa ko a ɓiɗɗo pullo walla ko mbiɗo mbimami aɗa fota a invita nde jonde ñande asende to Marakisa nden no onon nani ɗo woni PRO e fedde sukaɓe mo Tabidal Pulago mo Gambia e ɗi waɗi invité kala bonɗo e kombo ɗo gandanta ko mbiɗo mbimi e mbimami walla guiɗo pullo fof aɗa waɗa invite fi tawe fedde nde walla tawe jonde nde andina yimɓeɓe ko hoɗum woni Tabidal Pulago fedde sukaɓe ko hoɗum falla wadde nder Gambia te noon kadi mi sikku so on parino kadi oɗon keeɓi miijo fi jagol yilol Gambia fof yimɓe ganda on gando yimɓeɓe walla ɗum ko noon wayi si min mbaɗi nde ɗo jonde si Allah jaaɓi ɗum woni aset on minen pari yilade leydi ndi fof tonkon e tonkon min gandina ɗumen ko minen woni hoɓe ko hoɗum min darani ko hoɗum saabi jande amen de ko dal ko hoɗum min darani e nder Tabidal Pulago yutowingal si Allah jaaɓi eyyi andi noon enen koye sukaɓe joni noon no mbiɗa ni Tabidal Pulago fedde sukaɓe janggo si mawɓe jiyaka ko onon enen cukalɗe longtoto nden noon enen cukalɗe an ha se PRO kono jamirta cukalɗe fi enen fof bonen hunde wotere garen tawten Tabidal Pulago ko noon min ala ko mbawami wiide dal sukaɓe ɓe tan e nder Tabidal Pulago yutowin kala mbiyoɗo mbimi e mbimami ko no en kawru bonen nene goto baba goto sabuna enen fof ko mbiyoɗo mbimi e mbimami mbiɗen ala ko mbawami ɓe tan waja ko no ɓe gar jonde nde ɓe tawre jonde nde ɓe jiiya ɓe ganda ɓe tina janggo e janggo ɓe pilloyo ɓe ganda ko ɗum tawɗen ko ɗum poɗɗen accu ko ɗum poɗɗen yarude ko ni poɗɗen kala waɗirde eyyi min ko ɗum mbajoromi sukaɓe leydi Gambia ɓe e nder Tabidal Pulago yutowin dal kala mbiyoɗo mbimi e mbimami eyyi kono andi se mbi kadi sukaɓe no foti yadude welo welo nden noon saɗa falla ɓe gara kadi noon musidɓe am bande yiɗitade ko be nulda walla oɗo mbaɗa invité jalijo mo gandanɗa ko nantaɗo est ce que oɗo mbaɗa invité jalijo mo gandanta on tawete jonde he fi welna jonde nde toon ko noon wayi ɗum minen mbaɗi ɗum minen noddi jaliɓe ha e jalijo mawɗo molanaɗo moole minen noddi on jalijo e nder dental ngal on ñan e nder Marakisa ɗum woni homo jalijo mawɗo o minen noddimbo ko on wiyete Babati mi sikku e nder leydi Gambia ma e Afrique ɗo mbo tinani ma mbo anda Babati jimaranko kinɗo ɗum woni jeeyaɗo jimara URR mbo ala mbo woni mi sikku hewani mbo gandal ko on min noddi e nder jaliɓe ɓurɓe towde ɓe ok joni noon programme o ko kikiɗe fuɗɗoto wattu ngo fuɗɗoto ko yewtere e welo welo watte nda wona walla ko cosanji watte walla ko yewtere tan inchallah si Allah jaaɓi programme o min mbawambo fuɗɗude ɗum woni juma he jemma he minen puɗɗa hen on ñam min puɗɗa hen tawn welo welo o andinde yimɓeɓe no ɗum ni heewi si weeri han subaka o on ñan min mbaɗat dal ko wiyete welcoming ko ɗum woni jaɓɓagol hoɓɓele hoɓɓe arde on ñan min gandina ɗumen ko ɗum ni foti wonde e si yawri ɗon han e nder jonde nde min gandina yimɓeɓe ko dalila ko min noddiri yimɓeɓe ko ɗum min puɗɗat ɗum si wattuji tati joni donc ha Allah weeta minen e nder on ñan e ngal dental ok eyyi joni ɓaali time ala joni ala no mbatten rek joni enen fof pare ɗen jahen to ɗo aɗa andi Fulɓe TV kay gila Fulɓe TV dari kañum Tabidal Pulago gollirta kala Tabidal Pulago dilli rek Fulɓe TV ɗon dilli nden noon enen fof en yaha toon si Allah jaaɓi tawden e programme o nden noon est ce que oɗon mbaɗi invité kadi ɓe gandanta yimɓe men musidɓe men Fulɓe ɓe gandanta jaaɓe leyɗele goɗɗo ɗo walla yimɓe men Fulɓe ɓe gandanta muɗo ha abroad ko noon tigui no mbimami tan simi limtanima tan mami simi yii mi limat tan mi juumat te komi noddi ko heew te ko minen pelliti noon minen batti minen pelliti e wona leydi Gambia tan notoroni noddan o kala pullo mbiyoɗo mbimi e mbimami woni ko ɓaari leydi ndi ko ɓarti leydi ndi woni to dow na woni to lesna woni ko ñamuna woni ko nanuna on ñan minen noddima te minen batti minen pelliti e ɓe wona Gambi tan ɓe garat e sabuna woodi hoɓɓe ɓe min gandi e giwoɓe ɓe gandanta e ɓaawo leydi he e ɓe jottoto ñande juma kikiɗe juma on ñam min poti ɓe jaɓɓade minen mbaɗi expect hoɓɓe waɓe no hono limtana haysi ko ɗiɗo taton nde e Tabidal Pulago ɓe gandiranta on i darani yimɓe to nder leydi Bissau na ko Bine Conakry e on minen ɗamini mbo arda e délégation molanaɗo e nder e Marakisa on ñam ɗum woni jan juma o si Allah jaaɓi hannan ko président no woni président Gambia fof laaɓi fof te wona noon waɗani hoore mum ko pulo tan kala ɗo e yimɓeɓe dilli président ɗon dilli
est ce que non kay président kay no di immina délégation mudum ton fi tawte programme miɗo watti miɗo felliti inchallah si Allah haaji han hay si kañum arani han miɗo watti miɗo felliti yimɓe ɓe gandanta ko kañ tigi immine ɓe kan his excellency président Adama Barrow yimɓe muɗum ɓe tawete inchallah on ña e nder Marakisa ɓe gandinanta ko kañ tigi immine ɓe no ɓe garɓe tawrete on ñan jonne nde ok nden jarama fala bonira yimɓe ɓe sawdema jonde nde juuti ko ɗum wota yimɓe ɓeydande hen programme o SEO ko noon tigi mi yetti Allah mi yetti nulaɗo muɗum no mbiɗa ni tan ko mbawammi hen waynorade yimɓeɓe te miɗo wiya yimɓeɓe on ñan e nder Marakisa ɗum woni aset garoɗo miɗo yiya ɗumen noɓe gar kewal noɓe gar minen mbaɗi neɗɗo kala mbiyoɗo mbimi e mbimami welcome mbiminen noddi gara e jaam kora e jaam keɓa ko nattuɗa ganda kalan ko ɗum ɗo ɗum tawɗa te kalan ko ɗum ɗo ɗum poɗɗa wadde te ɗum noon minen fop minen noddi kala kono mijorɗa e nder on ñan dental ngal e kawral ngal no fotta welirde ha welama on ñan a yiya ɗum sabuna minen jogui cosan waɗete on ñan e ɓe gandiranta a ñarete a yiya ñarangal kala ñaran façon mbadi ñarangal on ñan a yiyat e kala jali on ñan e nder Fuladu kala mbawɗo arde ma minen ɗamini kay on ñan a yiya jali kala Fuladu e nder jali inchallah ko ɓuuri hewde ko on ñan nder Marakisa ɗum noon minen mbaɗi welcome neɗɗo foof e Fuladu ok jarama musidɗo on ko ɗum min keɓannon ɗo hande jonde Tabiwa Pulago mo Gambia on nani no koɗo men no wiriri ala tan ko mbatten jahen taweɗen programme mumen walla jonde ɗe mbattañede asende ɗo ɗon mi addan noon ha ɗo joni ala ɗo mbaɗami tan miɗo yetta caméraman amen ɗo mo Mamadou Saliou Diallo e tabitiɗo télé o daratiɗo leñol ngol daratiɗo Pulago woni Samba Galadio Mballo joɗiɗo ha France ha e hoddiɓe mum toon ko wayno Bakary Ba en ha Lamini Diawo en mo Sare Mamadi onon fof on calminama hen yejitani hen kadi noon manéja walla jeesoɗo e Fulɓe TV mo gandanɗa debbo dariɗo mbawɗo worɓe woni Kadiatou Diallo nden noon on calminama komin Abdoulaye Mballo ha lawol ngol on jarama ɓe andanno ko hokko tabital Pulago yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala ba